Fulbe pine wakkati wadi nde kala pullo ha woni fu hani ummo yaha tefa derol cubi. Ngam jotta hukuma cubi ka jonde hore mun don wada register dereeji cubi ngam mai pullo ha a woni fu mi don nodditirma naftara bosesel ngel yo ngada derol cubi ma kan woni mutunci ma kan woni ko dume ma to wala derol cubi a hudatake. Ngam mai to wadi derol cubi wakkati cubi a wurto asu amo yidi ta abiya wai mo asubay goddo o nyamata mo asubi kan to himbe kawti cubi mo o nyama wakkatire nde a andata enci ma andata daraja ma a wonde nder leydi. Ngam to ni a wala dereeji cubi a hudatake an kam tan e don bi Nigeria en don giya Fulbe don tokka laabi don keba wulakanci be huwobe a yaha huwo darnuma jamma derol cubi kongol leydi a wala be nyamma cede abi leydi be ara be nyamma. Ngam mai jotta wakkatire wadi nde hukuma cubi ka jonde hore mun don wada register dereeji cubi pullo ha woni fu umma yo ha hukuma pamara yobu cede no pamdiri fu ko do dudiri fu yohu ha hore ha hukumaji pamari headquarter hukumaji pamari be biata ko ngam aya wada register dereeji cubi ma kanjum wonuma kanjum bo woni daraja ma kanjum woni mutunci ma. Ngam mai to noppinani bandu hisi.